On calminaama, yeeɓiyankooɓe Ayaawo Piindi TV. Suka e mawɗo, debbo e gorko, mo kala ɗo woni e no woniri, yo jam e kise Allah ngon e meɗen. Banndiraaɓe fulɓe, ñalawma arte banndum. Mboɗo sikki son njii oɗo nokku, oɗon nganndi ko nokku goowaaɗo areede. Holmo ngardannoɗen ɗo? Mo njooɗoɗen o, ko on ngardanɗen ɗo, ko sehil men Ceerno Serif Dia, mo ngannduɗaa ɗo e diiwaan Kajoor na aamti taweede ɗo. O wayannooma yiyeede ma en ngarte makko, so Allah Laamɗo jaɓi. Ganndiraaɗo joom tiimgal laamngal, feerto gite ma njiya, feerto gite ma njiya, wonti marka e aduna o, yimɓe mbatti ɗum naamnaade. Banndiraaɓe, on ceeraano e naamnaade Serif Dia, ko a jahanooɗo, njilluuji makko e tournéeji makko cuuɗiiɗi ɗi mbaawaa saakteede. Allah artii mo e jam e cellal, o tawten e jam e cellal. Ko wonaa ɗum ko oɗo nokku, ko heewi ina golle heen. Eɗen nganndi en ngardin ɗo e makko e sahaa mo ngannduɗaa banndiraaɓe heewɓe ƴamannooɓe lefol laamu ko ɗo addunoo ɗumen. Won heen kadi ɓe Allah hokki ɓurɓe heewde ɓe njii ko o wiynoo ɗumen ko. En ngarti ɗo ñalawma hannde o, gaa gaa feerto gite ma njiya. Ko wonaa ɗum ko Ceerno Serif Dia ina anndira to bannge ittude dabare e nder ɗeeɗo ɓawde ɗe njiiɗon e ɗeeɗo baaɗe ɗe njiiɗon. Ko wonaa ɗum ko omo loota ɗo yimɓe humiiɓe, omo loota ɗo yimɓe haa mbaawa udditaade, omo loota ɗo yimɓe ɓe ngannduɗaa ko yiilotooɓe lefol laamu haa Allah kadi waawa ɗumen hokkude. E banndiraaɓe haɓantooɓe ko wiyetee ko bonannde, yiiltooɓe kayitaaji, ɗanle e ko nanndi heen. Hade konngol ñaaƴata ko woni ko joomum Ceerno Serif Dia, banndiraaɓe almuɓe ma heewɓe naamtoto ma. Amin nganndi on ɗo ngonɗaa e nder aduna o, amin nganndi ko sirlu nawma, amin nganndi ko laamɓe nawma, min mbaawaa saaktude, Allah artiriima. Ko adii fof, hol konngol paanta e banndiraaɓe ma hade men naatde e yeewtere nde? الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدي رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, en calmini aduna, en calmini kala biyoowo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. En calmini kala biyoowo mbiimi e mbiimaami e cinq continentji ɗi fof. Ɓe calminaama, en njiɗaa innude, si en nginni tan eɗen mbaawi juumde. Wadde mbiyeten ko tan en calmini aduna, en calmini Piindi TV naaɓe, Seydi Abou Diop. Min calmini on, mbiya min jewniima, min jewniino wanndiraaɓe. Eyyi, kono alhamdulillah, alaa to yaano arti, arti ɗo wonno. Goonga. Alhamdulillah, woɗɗo yimɓe njaltuno tan seeɗa, kono alhamdulillah, fof koye golleeji he tan ngonɗo. Goonga. To go min ngonɗo, min njiɗaa innude toon, kono ɓeen ɗoon, so ɓe njii en tan eɓe nganndi. Ɓe calminaama, ɓe ñaaganaama Allah moƴƴere. Kadi min mbiyi ɓe, min mbeltiima. Eyyi, min mbeltiima e tournée he no feewi. Min mbeltiima kadi e teddungal ngal ngannduɗaa fulɓe teddini en ngol. Goonga. Kono alhamdulillah, bisimilla mooɗon kadi e Mbundi Kajoor, Seydi Diop. Aan e caméraman'uuji ma fof, inchallahu taala. Caméra on ko Djiby Dieng jogii ɗum, Ali Fall montata. A yetti fulɓe, kono minen amin nganndi to njaanoɗaa to, won heen ɓe ngonaa fulɓe. E holno liggondirɗaa e maɓɓe, hol sababu baɗɗo haa ɓeen woɗeeɓe coklu ma haa naw ma haa ngonɗaa toon ko ngonɗaa toon ko? Eyyi, alhamdulillah, neɗɗo so a jogiima ko ngannduɗaa hannde ko pour yimɓe fof, eyyi, alaa e sago ngonaa neɗɗo kumpitiiɗo. Allah na walli yimɓe, wonaa lannga gooto yimɓe mbaawi. Bannge français o yimɓe ene eto heen. Bannge anglais o hannde yimɓe ene eto heen. Bannge arabe yimɓe ene eto heen. Lanngaaji keewɗi hawsankoore, ko kala tan yimɓe ɓeni heen eto no feewi. Ɗum noon ko ɗum dokke Allah. Allah noon, Alquran wi, "Zalika fadlun minallahi yutihi man yasha." Goonga. Ɓural Allah, Allah ƴettata ngal, o hokka ngal mbo wela. Allah waɗi sutura hannde kala ɗo neɗɗo tegi koyngal mum tan, ɓe ɓe ngannduɗaa Allah waddi ɓe toon tan, ma ɓe mbaaw haaldu e dow sutura. Sabi liggey men oɗo Seydi Diop, mbo naamni ko sutura woni min e ma, ko français wiyata ko toi et moi. Won ko ngannduɗaa goɗɗo fotaani tatɓitde. Ena naamni sutura, sabi liggey o ko mbo sutura haa mbo gasi. Goonga. Woɗɓe ngannduɗaa koode maɓɓe ko ɓe ngabbi ko, ko ɓe naatanta ko, so saaktiima tan, mbaawata yettoyaade toon. Wadde ɗum taki wanndiraaɓe heewɓe ene ndeentine, won e sutura, ko pewjata ko, ɗo ɗum siwa parde, yo won e nder sutura, haa keɓa heen no njiɗirɗa, inchallahu taala. Mi haali nane ngardiindi, aɗa aamti addude yimɓe ene ɗeɗo ɓowde, ɗiɗo luwooji. Sahaa fof huunde ne wayloo. Jooni ko sahaa politique, ko sahaa toɓooji, ko sahaa waylo waylo laamuuji, ko sahaa wiyeteeɓe ñaami kaalis tuumaaɓe. Holɓe ɓurɗa waawde addude ɗo? Sabu a jottaako balɗe ɗiɗi walla jamma kuuɗo taw a ene ɗe ɓowde. Eyi, alhamdulillah. Ɗeɗo ɓowde hannde, so ɗe njogina ɗemɗe eɗe kaala. Kaala, ɗe ceetta ko mawni. Eyi, ma ɗe nginno. Kono haa faa rek, en nduttoto sirru oyo mbo o mbimami. Sekkere suuɗa. Ɗum takata neɗɗo ena heɓa ni no yiɗiri, tawa alaa ko kewi. Eyi, ɗo mbo kala ari ɗo. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Eyi, kadi neɗɗo kala ko waɗi watti, wasaani ko yii ɗoon. Ɗum ɗoon kadi koko fina tawa. Woodi yewtere am wootere mi haalino hannde, so a yii ɓokki. Ɓokki hannde pour njiyaa ɗum, heɗum woni ko Pulaar wiyata ko ɓogorogel. Ene famɗi, ene famɗi njiyaa ɗum tan ene tokƴi. Eyi, ɓuri heewde a arat tan njiyaa ɓokki ki ene mawni. Taw woni sagata. Eyi, taw woni sagata. Ɗum noon won ko tinndinta faade ñippude neɗɗo. Laamu hannde, woɗɓe ngannduɗaa, hay banngal lambo o, zuurooɓe ɓe, ɓe kala neɗɗo arat tan e club wona ɗoon keso, arat tan yikkitoo ɗoon. Goonga. Eyi, lambo o, neɗɗo arat tan, o naata heen tan pour ngemba makko mema leydi tan, ara tan o yikkitoo ɗoon, tawa tawi ɗoon ono wiyetee nawleeɓe mum. Banngal liggey, neɗɗo ara e nokku mbo ngannduɗaa kombo, ono wiyetee kombo liggotooɗo, omo tawi ɗoon 100 yimɓe, ara tan wood darnde nde dari e nder on ɗoon société. Ɗum wood no woniri ɗoon. Eyi, te kala mbo yeddi ñaagunde Allah, mbimami ka wasi ko laaɓi. Eyi, ñaagunde Allah koko woodi. Du'aaw koko woodi. Eyi, kadi koko laaɓi tos. Du'aaw yettinat ma ɗo yaawi ɗo ngannduɗaa aɗa fotnoo yettoyaade toon duuɓi 10, njottoɗaa ɗoon e nder lebbi. Du'aaw ñabbu wona e ma, ñabbu o no fotnoo wonde e ma hannde duuɓi, du'aaw ara yaaccina ñabbu o, Allah sellina mbo ko yaawi. Du'aaw ara tawa ko neeɓi, o yaawna ɗum. Tawa ko niɓɓi, laɓɓina ɗum. Eyi, tawa ko lugguno, raɓɓiɗina ɗum, ɗum natta luggude. Tawa ko satti, weeɓna ɗum. Ɗum ɗoon ko du'aaw tan waawi ɗum. E te alhamdulillahi rabbil alamin, ko yimɓe nganndiranoo ko hanki e heccanki. Ila yawmina haza, yimɓe nane ɗum, meeɗa waylaade. Ko Allah okkuno en ko, Allah siwa jaɓtude ɗum. Eyi, min ko Allah okki kam ko, so Allah jaɓti ɗum, mami accu. Wadde hannde ɗum ngannduɗaa Allah resni en ɗum, ko ɗum wallandiral e juulɓe ɓe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo Allah waɗan en sutura, Seydi Diop. To njanɗa to mi a haali, a yiɗa haale, so ɓen keɓondiri toon bannge WhatsApp. Ɓen kewno liggoyaade ko bannge Qur'aana. Keewaano anndude gannde men ɗee ɗoo. E sahaa nde njaaɗa toon, nawaɗa toon, e ɓe hareeji, bannge diiwanuuji, bannge leyɗeele, ko nanndi heen. Nden ɓe njii aadi ɗum ɗo, mbele ɓerɗe maɓɓe ɗeɓaano faayde heen adano, hade maɓɓe anndude ko mbaawɗa. Eyi, alhamdulillah, haɗa anndi Arab ɓe mbiyata ka iktashif tara, woni ya huncu njiya. Sa yiɗi laaɓe, ya huncu, sa hunci ko baar ma ko tan, njiya ko njiɗɗa yiide ko. Eyi, eyi, alhamdulillah, mi yiɗa neɗɗo membatooɗo, Seydi Diop. Min njiɗmi ko neɗɗo mo ngannduɗaa jogi haaju mum, omo yiɗi haaju o yo safra. Min kala nodduɗo ka wiya kam dara kadi ceerno mi membo, min jeyi téléphone am, mi meeɗa forsude neɗɗo ar liggondiren. Mi meeɗa forsude neɗɗo ar mi liggana ma. Bisimilla ma e dow wasde membaade, bisimilla ma e dow haaju ma o. Allah on, Allah no waɗi ɗo tawfiq. Sa nani tawfiq arab woni kawrangal. Sa nani kawrangal noon hannde woni kala mbo Allah waddu ma waɗa ɗoon kawrangal, waɗa ɗoon ittifaq. Kala ko ngannduɗaa immiima e ma, faye makko, tan ma Allah waɗan ɗum, on wiyete tawfiq. Eyyi, te lolle ɗe hannde, ɗa kala eɗe mbawi yah e aduna. Leydi woɗɗi woɗɗi, hannde comme Australie, so ɓe ngoni e jamma, eɗeni en e ñalawma, so ɓe ngoni e ñalawma, eɗeni en e jamma, lolle ɗe egginama, ɗe nawama ha toon, ɗe nawama ɗa kala ɗo miijiɗa e aduna he hannde. Les îles de Somone. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ɗum en jottoytako toon. Ɗum kadi en duttoto sutura. So mi jooɗima ɗo hannde, miɗama innana yimɓe, so wona tan yettude ɓe dow, e dow teddungal ngal ngannduɗaa ngal rewi hakkundam e maɓɓe. Ɗum ene waawi haaleede, kono mi huutindira e kaari, mi huutindira e kaari. Ɗum wona liggey, Seydi Diop. To bannge gittugol dabare, to bannge ittude humre, to bannge wallude neɗɗo haa daña golle, wallude neɗɗo haa laamu moƴƴu. Ko saabi onon ko leɗɗe men ɗe kuutorɗon, kono Qur'aan on kewaani huutoraade ɗum? Eyyi, haɗa anndi hannde, Alqur'aan, Seydi Diop, ko risque aɗa itta ɗum, aɗa totta ɗum n'importe neɗɗo baawɗo wonde fof. Sabi Alqur'aan koko laaɓi. Sa ƴetti Alqur'aan, a totti ɗum neɗɗo mbo laaɓaani, kala no wofri heen Allah, aan ka responsable o. Ɗum taki hannde, alhamdulillah noon, neɗɗo sena jannga, neɗɗo so nari won wonande, janngu fof. Sa janngi ɗum, ngaccuɗa ɗum, amma memboye ka fotaani membaade te alana ɗum. E wadde, Alqur'aan o adi jannge, ɗum ko ɗum koko fina tawa. Ɗum aan ka jibudinaaɗo heen. Nden nde mawnuɗa noon, ka ɓurɗo hono wiyete wittude, mbattuɗa, jooni mbattuɗa e ko tawɗa ko. E ko tawɗa ko. Eyyi, jooni noon hannde, ɗum ɗo ene waawi totteede mbo kala. Hay mandiloowo ene waawi totteede ɗum. To bannge laaɓal ngal jiɗɗa, jaroowo sangara ene waawi totteede ɗum. Hannde mbo kala gujje trian fof ene waawi totteede ɗum. Yimɓe a wona tan dariiɗo darnde nde e ngannduɗaa kala jikku bonɗo walla kala bonannde wonde e neɗɗo mbiya a poñat neɗɗo ngitta ɗum. Kono noon Alqur'aan koko hiri. Alqur'aan saɗa totta ɗum. Min somi ndaaraniima, ma mi anndu ko kaanduɗaa ko e kaa ko haandaani. Mbele ko Qur'aan o walla mbele ko Alqur'aan o walla ko on wiyete walla ko ɗee ɗoo leɗɗe. Ay woɗɓe ngannduɗaa hoodere ma naamnaaki mema Alqur'aan. Sa woni neɗɗo mo ngannduɗaa ka coɓɗo, ka ɗumen, Alqur'aan sa ɗum memi, ɗo ɗum fotma naf, ɗon ɗum loratma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi ko, "Rubba qari'il Qur'an wal Qur'an yal'anuhu." Heewi ɓe ngannduɗaa ene njannga Alqur'aan, tawa Alqur'aan o ene huɗa joomum. Huɗa joomum. Eyyi, wadde ɗum noon ko geɗe ɗe e ngannduɗaa sa anndaa ɗe, aɗa waawi lorde neɗɗo. Seydi Diop, mandi anndaani hannde, woɗɓe ngannduɗaa ko ɓe lootiiɓe haa ɓe maayi, e te ko ɓe ko loototo, joomum en mbaawa laaɓde. Ɓe njiyaani heew, ɗum no heewi. Eyyi, eyyi, ɗum won ko addi ɗum. Ko addi ɗum. Won ko memnata e hoore ma ko jeyaaka heen. Ɗum ɗon dow ɗo ɗum yaltaani, joomum waawata wonde. Neɗɗo funtata hoore mum. Ganndal fenata. Neɗɗo fenata. Ay ganndal ko tabiiya. Khuliqat kama hiya. Koko taga, a faami, koko woodi, alaa ko wayloto heen. Eyyi, jooni noon, sa waɗirii ɗum na fotiraani ɗum waɗirde, goɗɗum no waawi tawde heen ka yiɗaa. Goonga. Wadde, neɗɗo woto funtondire. Kala ko ngannduɗaa wonaa goonga, wonaa ko laaɓi, sa naatnii heen neɗɗo tan, Seydi Diop, aɗa anndi ɗum lora. Yo Allah muslu en e ɗum. Yeeɓiyankooɓe Ayaw Piindi TV, yeewtere gannde men fina tawa, ko musidɗo men Serif Dia, joom ƴeewngal laaɓngal biyeteengal Fertu Njiya, kanko njooɗoɗen. Aan kam Fertu Njiya o mawni, yaaji, hankanti hay ɓe ngonaa haalooɓe Pulaar mbatti wiyde Fertu Njiya. Alhamdulillah. Mi waddaama e tuuba gooto, on wiyetee Belgique. Miɗa anndi o badduɗo amen woni intermédiaire hakkunde amen. O wi kam Fertu Njiya. Miɗo ɗum naamno Fertu Njiya kam, so ɗon njiɗi haalde ɗum e tuuba, ko hono kaaldirton ɗum? Eyyi. Woodi no haaldi, ono wiyetee konngol ngol mi waawaa heen rewtude. Omo haawaa heen. Janngo Farayse. Eyyi. Jooni omo haawaa dal e konngol he. Kono nde piranmi ɗum ngol, kadi nde mbaɗanmi ɗum ngol, o yii ɗum, o anndi ndeke ɗum nanatno Fertu Njeya. Fertu Njeya ko ɗum ƴeewngal ngal ngannduɗaa ko ngal, hono wiyetee, ko ngal laaɓngal, ko ngal tonngungal. Anndinatma ko ngonɗaa ko e dow mum. Sabi neɗɗo kadi ko ɗum yiɗata. Neɗɗo kadi, Seydi Diop, woto mbo hottan e ndaarnude. Ɗum ɗoon ɗum moƴƴaani. So a ndaarni hikka, jooɗo dumunna. Eyi, so tawi tan ndaarngal ngal mbaɗanaɗaa, hengal laaɓi, won e kongal ko wi. Kongal holluma ko, eyi, kongal longinma ko, ya joofo ɗum, njahana ɗum, ono wiyete mbaɗoya ɗum. E si hodde, ndaranam, ndaranam, ndaranam. Wona noon, neɗɗo wona kala ɗo tolniɗa tan ndaara. Sabi ena haafa tan neɗɗo e rawhan mum jaadi. Sa waɗi ko rawhan ma yiɗi, ɓooydon. Sa waɗi ko rawhan ma añi, goɗɗum tawma hen ka yiɗa. A jaaraama, Ceerno Serif Dia. Ɗum noon, ngal ɗo daawal ko daawal gadanal. Kono daawal gulngal jaw, daawal ɗimmal ngal, alaa e sago ngarten heen. Woni, haade mon yahde e leyɗeele goɗɗe, oɗon mballa joomumen to bannge fooɗndeede laamu. Oɗon mballa joomumen mbaasa uddeede. Leydi mon ina e coow, ina e caɗeele baaɗe noon. Hol ballal njogiɗon heen e mbele ɓe ngara e mooɗon? Woni daawal men ɗimmal ngal. Eyi, alhamdulillah, Seydi Diop. Haɗa anndi en nduttoto haala ko mbiimaami jooni, woni sutura. Min mi yiɗaa neɗɗo mbo alaa sutura. Neɗɗo wasortaako, président are am, ministère are am. Neɗɗo kala ko jombinɗaa hoore ma, ɗum jombu ma. Eyi. Dowɗo noon mbo kala, almuudo haydara fotaani mawnude e muɗum. Minen mbo kala jooɗiima, ono wiyetee jooɗiima yeeso amen. E mbo kala aan hoore ma a huutondiri e mum. Kono noon e dow sutura. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin, enen hannde ɗo e leydi he, e juuɗe yimɓe nani naata ɗo, a faami, ono wiyetee, a faami ɗo poti naatde ɗo. E si min njiɗmi ko, sa ari tan ya goongɗu, mi innata inɗe. Ayi, ko kaalduɗen ko, waɗ feere timmina aadi. Eyi, coow o noon ene heewi, kono ni no foti yaarude tan yaarata. Alquran janngini en, "Wal akhiratu khayrun lak min al ula." Eyi, toujours wattanna ene woodi solo. Wattanna huunde ɗo foti haatirde ɗo. Jimoowo gooto arab wi ko, "Khitamuhu miskun li zaka nashhadu, awaqibal umuri dawman tushhadu." Ayi, huunde to gasrata ɗo, ko ɗoon anndate ma fot moƴƴu walla moƴƴata, ma wel walla welata, hay saɗa defa. Ɗum noon ko ɗum kaalanmi ɗoon, Seydi Diop. A jaaraama. Yeewiyankooɓe Ayaw Pindi TV, ko e daawal ɗimmal, daawal cakkital yeewtere nde ngonɗen. Ceerno Serif Dia, min ceerta e ma taw min naamnaaki ko min naamnete yo min naamne, e ko yimɓe naamnata ma, e ko kolluɗaa ɓe ɓe njii ko, gaagaa ɓowde jeeɗiɗi ɗe, looɗe nayi ɗe ngannduɗaa ko ɗeen keewɗaa addude, ɗeen keewɗaa golloraade. So tawii mi faamii, ma taw ko looɗe nayi ɗe ngoni ɗo. Ko baawɗa faamde banndiraaɓe e majje, sabu heewɓe ne teskii ɗe, heewɓe ne nganndi ɗe, heewɓe kadi njiɗi naatde e majje. Eyi, alhamdulillah, Seydi Diop. Jooni ko ɗum ɓowde ɗe adiɗaa wiyde. Ɓowde jeeɗiɗi ɗe. Eyi, ɓowde jeeɗiɗi ɗe, ɗe pirata ko. Haɗa anndi kala ko njiiɗaa hannde e aduna, limoore jawɓiire ene woodi heen solo. Eyi, ko min mbiyata ko chiffre khamsa. Arab ne wiya ɗum chiffre khamsa. Français ne wiya ɗum numéro 5. 5, joyi. Eyi, woni limoore wattunde jowi. Ɗum ko huunde en njiɗaa naat e détail gooto, ene, ono wiyete ene tardina en, sabi cikkumi ko keddorɗen ko e hojomaaji natti heewde. Jooni noon, a yii ɗeen ɗoon ɓowɗeele jowi. Hannde won ko liggotoɗaa, ɓokki heen fof, amma asanki, ƴetta les mum, ƴetta dow mum, ƴetta rommet mum. Sa nani rommet woni dow, haa para kadi cefa heen baŋŋeeji nayi ɗi fof. Ɗiin baŋŋeeji nayi kañɗi taari neɗɗo. Ɗin ɗon hannde neɗɗo waawa yaltu baŋŋeeji nayi. Funnaange, hirnaange, rewo, worgo, dow, les. Jooni noon ko ɗum hannde kañum, ono wiyetee kañum taari neɗɗo. Aan cakkiɗaa ko lees asmaan. Ndariɗaa ka, njahataa ka e dow leydi. Saɗa juula kuccittaa ka funnaange. Funnaange noon ko rungti ma ko, ko hirnaange, rewo e worgo. Jooni noon hannde a yi ɗeen ɓowɗeele, yiɗde ñippu neɗɗo e nokku. E ñippude neɗɗo, Seydi Diop, wonaa laamu tan. E golle muɗum. Kala ko mbaawɗaa wonde, aɗa yiɗi ñippeede ɗoon. Kono noon dow ɗo arsike ma nani ɗoon, neɗɗo sa ñippaama ɗo arsike ma alaa, sa ñippaama leydi ndi ngannduɗaa arsike ma alaa ɗoon, walla o nokku liggorɗo, on loriima. Ɗum taki huunde ma fawe e ganndal. So alaa ganndal, ɗum ko ɗum musiba naarullah. Jooni ɗee ɗo lolle nayi, yimɓe ceeraani hollir. Ɗum hannde kala gannduɗo Ceerno Chérif Dia, kala gannduɗo Firtu Dia, Ceerno Chérif ne anndira ɗee lolle nayi. Alhamdulillah, ɗee ɗo lolle nayi noon ko ɗiɗi e ɗiɗi. Sa wi goo, ɗiɗi, tati, nayi, sa fecci ɗum laabi ɗiɗi, jooni dañata ga ɗiɗi, daña ga ɗiɗi. Eyi, jooni ɗiɗi goote ɗe, e ko lawƴude neɗɗo o haa laaɓa. Kala ko tawi e ma, kala ko ngannduɗaa jeyaaka e ma, lawƴu ma haa laaɓa. Jooni noon ɗiɗi goɗɗe ɗe, ko mbasnaɗaa ko, ko fotnoo ko yottaade e ma, to ponnoɗaa naatde ɗo, ɗum fooɗat ɗum, naatna ɗum e ma. E ko ɗum kadi lolle ɗe ngannduɗaa, sa lootiima ɗum hannde, so rewi laawol, a fotaani memtu ɗum, aɗa foti jooɗaade lebbi 16, ɗum woni hitaande kama lebbi 2, walla lebbi 4. Lebbi 16. Hitaande lebbi 4. Hitaande kama lebbi 4. Sa yehi noon haa ndeen, sa welaama kesɗitina, e ɓe ɓe ngannduɗaa noon, a yii neɗɗo, Seydi Diop, wat ko France wiyata ko fidèle. Wat fidèle, nannga o mo nannganirɗaa. Wonde adiyanke. Haa yottana ma to njiɗɗaa yottaade ɗo. Eyi, ɗum taki ɗoon, maa mi yettu woot yimɓe. Eyi, mi salmini Demba Wade. Mi salmini Seydi Moussa Diallo. Mi salmini Hawa Sy, Maymuna Ba. Yo Allah waɗan ɓe tawfiq e taysir. Amin, amin. Eyi, kama waaɓena noon, so mi limii ɗo, miɗo waawi yaade haa limoore 100. Jooni noon, ɗum woɗɗo tolnoɗaa rek, hakkil ma, ma a faami, ma wood to mbo yahi. Alhamdulillah, kadi ko ɓe yimɓe tedduɓe. E waɗde lolle ɗe en njiɗaa yaay fof. Woɗɓe ngannduɗaa hannde ɓene nder aduna he, ɓe mbaawa, ɓeni membo, a ɓeni padi yaa haal. Sa haali, ɓe mbaawa tonngaade ɗum, ɓe njaha ɓe kaala ɗum. Ɗum taki hannde comme ganndal, haal ko nafata ko, mbaasa haalde ko saktata ko. Sa sakti tan, natti wonde ganndal. Waɗde ko ɗum nafoore nde tan woodi heen solo, Seydi Diop. Yo Allah waɗan en nden ɗon nafoore. Jaaraama Serif, no wayno musidɓe men gilnaane, mintaji ɗi ngasi, kojomaaji ɗi ngasi, kono fof dey, alaa e sago min naamno ma konngol hakkunde ma e gollidiiɓe ma. En njiyii hannde cooji ɗi no heewi, gollitteeɓe no ngoyto, min noddi ka min keɓaani, min leldi sadak nanngam min njiyaani, min mbaɗi, min mbaɗi, min keɓaani ko min potnoo heɓde, ɗum ari, ɗum araani. Onon gollotooɓe ɗon ngoyto, kaayi waɗanaama, yii ko yiyannoo ko, jokkitaani ko fotnoo waɗde ko. E nder renndo ngo, hol eewnaango paamtaa heen? E kadi leydi men ndi ɗo ndi tolnii hannde ɗo, to bannge politique o, to bannge hareeji ɗi, e to bannge caɗeele ɗe, hol wasiya paamtaa yimɓe? Eyi, Seydi Diop, sanki ɓe ko ɓooyaani, yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe. Amiin, amiin. Eyi, won musidɓe ngannduɗaa ko ɓe ustiiɓe e accident gooto. Yo Allah yurmo ɓe, yaafoo ɓe, Allah haarna ɓe aljanna, ɓe gaañiiɓe heen. Yo Allah saafru ɓe, rutta ɓe e sagooji maɓɓe. Kono Seydi Diop, yimɓe yo ɗaɓɓo e ndeenko. Sukaaɓe hannde ɓe, eɓe njiɗi tampande udditaare. E te e reenaaki. Aɗa waawi ɗo huɓɓeede jooni jooni, maaya jooni jooni, maayde yaawnde. Wondi ko ndoondiɗaa ko, a hattanaani ɗum. Arab ɓe mbiyata ka, sa rondiima ka hattanani, hela keeci ma. Goonga. Eyyi, rondo ko, ko mbawɗa jettinoya. Ko mbawɗa ko jettinoya. Mbaɗa ɗum gotel gotel. Hande kala nanaɗo ɗo, hande comme fertu njiya o, so weddama. Kala ko ganduɗa hoodere ma ena hattani ɗum tan, ama haalane ɗum. Wota diwat e dow wasde yidde golle ma. Eyyi, ɗum waɗi ya gonɗu, o mo ganduɗa Allah waddima e mum, ya ɗum heɗa. So on poti haaldu ma on kaldu, so on poti wat, a faami kadi mbaɗon. Eyyi, kono ndenagu, yo yimɓe ɓuur hen tinnade no fewi. Heewi ko jeeta Seydi Diop, ɗe maydele ɗe ganduɗa koɗe kersaniɗe, foof ko wasde ndenagu. Neɗɗo sa mahi galle ma ha fewi, a waɗi nder valeur goɗɗo solo, ɗaɓɓu garde. Wona ɗon. Walla caméra de surveillance. Caméra de surveillance. E ko ɗum noon no woodiri e zahir, noon woodiri e batin. Ayi, joom burdu wi ko, "Wiqayatullahi aghnat an mudaafatin." Ayi, nden ka Allah ko noon. E ko ganduɗa nani ɗo, a faami kon ɓuri tiddi ɓornade mekeñeji, mekeñeji, mekeñeji. Eyyi, mi anda meli saɗa andi ko woni mekeñe. Mekeñe, eyyi, no woni. Mekeñe woni wutte jamdi, ganduɗa wutte jamdi, sa fellama natata. Natata. Ɗum noon ko nden ko Allah wawi ɗum. Nden ko Allah ko noon e kani ɗo, ene anda ni no foti waɗirede. Eyyi, kadi caggal ɗum en calmani Sénégal fof. En calmani aduna, eɗen ñaago Sénégal. Yo Allah waɗan en ɗo jam. Sabi enen ko jam tan Sénégal andi. Sénégal anda ko wona jam. Sabi yimɓe tedduɓe ngoni ɗo. Hande kala ko mbawɗen heɓde, kala to mbawɗen yaade, Sénégal waɗi en ɗum. Eyyi, ko Allah wawni en ko, ayi ɓe wawnuɓe en ɗum, jiknaɓe ɓe nani ɗo ubba. Sénégal ɗo ɓe ngoni. Hande kamen liggi ko ganduɗa, mbawɗa ɗo yaltude, nafoya gonɗo Paris, gonɗo Allemagne, gonɗo toon e toon e toon e toon. Kono, alhamdulillah, fof ko yidde nafondirde e yimɓe ɓe. So tawi tan ko haalate ko sababude, goɗɗum, yalla yo ɗum roota e dow meɗen. So natti wonde nafoore, en cohlani Seydi Diop. A jaaraama. Inchallahu taala. Non, non, on paami ko Serif, ceerno men Serif Dia gonduɗen. En jaafoɗon ɓowde ɗe, mbiyannomi ko jeeɗiɗi, kono haali ko ɓowde joyyi. O haali lolle ɗe, o haali on nani, en jettimo, en jarnimama mo, en jetto jigiɗal fuɗɗima laaɗo haaɗi. Noon en ñaaguima Allah kala cababinɗo, yo Allah hokku ɗum ko yilto hen ko, Allah waɗa hen barke, Allah uddita, Allah waɗana en jaam. Ko ɗo katten yewtere nde, ha lawol gongol, so Allahu lamɗo jaaɓi.